Sellu Ɗalel, ta feƴƴe ma dey, an e ɓe on ittondiraali. Siiɗo ara ko gootum heddi e leydi ndi, wiimi yo ndi fitte haa ndi laaɓa. Ko min wiima ɗum, an Sellu. Sagan oɗo di o hewte e Sellu ka noppi makko. Sellu, wiimi wota feƴƴu e ma ittondiraaka. Wota feƴƴu e ma ittondiraaka si ko a ɓiɗɗo gorko. Ɓe wiimo ko a ɓiɗɗo gorko ka. A waɗi neeru, neeru, neeru han a ronki duuɓi 10 e goɗɗum. Wiimi si ko gootum heddi e leydi ndin, kun ɗon si kun willitoyi, si kun willitoyi, goonga kan fuɗa e leydi ndin. Wiimi ta accu dey, ta feƴƴu e ma dey, goonga fuɗaali, si a jaɓi. Si a jaɓaali, wi Tambo Karamol e Bikki. Tambo Karamol e Bikki jinda. A yawɗa o ɓe sooƴa, ɓe iwtira ɓaawo buutooji immo daro. Si ho goonga hewti, a yiyata buutooru hay wooturu, ko ente tun yiyata. An e ɓe jooɗiiɓe dow men, no wara en, ittondire maɓɓe. Wiimi hay si ko gootum heddi, si kun ɗon willitoyi, goonga fuɗa e leydi ndi. Ko ɗum mi wiima. Ɗum mi suuɗaali ma ɗum, si tawi ɗa faala jannge kise, sa faalaaka. Wiimi naata e ɗumaaji ɗum annoɗa ara ɗo yinna aɗa jogii karamo e bikki. Goonga, goonga, ɗum lamminaali ma Lagine ɗo. Ngal naata e serdu, ngal yalta e serdu, si laamu, si fuɗa e ndi leydi, wallahi billahi tallahi. Oɗo no rotti e wootere. Himo rotti e wootere. Jooɗiiɓe ɓen ko wonɓe e men ɓen kadi hino wuytiri ɓaa makko no sifaade fii men. Wiimi waɗu gunndoo, hannde fof waɗu gunndoo. Min ni her fittu leydi ndin haa ndi laaɓa. Si a jaɓi, si a nana jaɓa, si a nana jaɓuɗa. An kadi ɗa maroy an e Rabbu samawati wal ardi ñaawoore. Wallahi, ɓay o wii wota tooñu, kono sa tooñaama ta accu. A nani? Ko ɗum mi wiima, yo odi on naatu ka noppi ma yaltira e nduya, naata e nduya. Sellu Dalel. Wiimi wota personne heddo e leydi. Si ko gootum heddi, ɓayle heddoto gootum. Hakkunde an e Alla kun ɗon si willitoyi, goonga fuɗa e on say. Si a jaɓi, si ɗa nananan mi jaɓata. Feƴƴu e ma dey. Ta feƴƴu e ma, ta accu dey. A tooñaama. Leñol ma ngol tooñaama. Kamɓe ɓe tooña ɗen haa gasi, ɓe wonti e hoore men kadi. No yurmi, no yurmi yo Sellu, no yurmi Sellu. Sellu buy waraama ɓaawo ma. Sellu muññiɗa, a alaa e daɗude. A muññaaki, a alaa e daɗude. Jooni noon, ittondire e hettoɗa. Ittondire e hettoɗa, si ɗa nana jaɓa. Sa nanata jaɓa, ɗaɓɓa ko gera an kadi. Ara ka oɗo arno ɗon. Jallo Teli. O wi o arta ka leydi makko, o hulata. O arti ka leydi makko, ɓe wari mo. Nafi, gandal makko ngal nafi en. So wontuno ka leyɗe, o golliri ngal ton, haa goonga fuɗi. Kono ko jogagol ɓernde, inna mi arta, mi ƴetta fittandu an ɗum, mi jonna gaño an, o mi watta ɗum. Sellu ta waɗu ɗum dey, si ɗa nana jaɓa. Ta ƴettu fittandu ma ɗum adda jonna ayɓe ma ɓen dey, si ɗa nana jaɓa. Wonu ton, itta ton, itta ton, ɗa anndi itteteeɓe ɓen, ko an, ɗa naafiya majja itteteeɓe ɓen. Ittondiron haa yona, wiima mi hay si ko gootum heddi. A faami? Hay si ko gootum heddi, ɓayno e leñol ma ngol ɓe faalaaka ya laamu. Yo ɓen foppu, yo ɓe itte haa ɓe laaɓa. Billahi wallahi, na sama kala mi wowlan ma. Si a nani a jaɓi ɗum, awa sa nana al jaɓuɗa ko haaju ma. Ko haaju ma. A waawi wa Jallo Teli. Porto ɓe wi o ta wartu Lagine dey, o wi o aray. O ƴetti fittan makko, ɗum ari o jonni gaño makko on. On to mo. Hande na ɗum jokki en. Ɓe ƴetta mo Dalaba on, ɓe waroya mo Pita. Ɓe ƴetta mo Pita on, ɓe waroya mo Telimile. Ɓe ƴetta mo Telimile on, ɓe waroya mo Mamu. Ɓe ƴetta sikkuɗen gasi, ronkuɗen bambondirde. Ɓe Telimile ɓen, si tawi mo maɓɓe on, mo Dalaba on waraama ko maɓɓe, ɓe immo, ɓe daro, ɓe daro, ɓe darto. Wano no région ji ɗin fop, hay fus, haa jooni ngo wuri ŋaañaaki. Kono on niisay, on niisay. Hirse nayi ñaamon ɓay ko